Tit on the TV. Tit on the TV. Eddie do tit on the coin. Assalamu alaikum mon bibe foulbe on calmina mon jura mon nyaganam Allah mojere on biya barko jam alayki sallu woni modon onon ko umista animatrice inder titonde TV hande min garno do waden don yewtere faade mois de mars kala nen do mois de mars en andi ko mois rewbe mois mo ganduda rewbe ni poti teddinere hen ha arte on nyelo mo biyetedo le 8 mars hande eden jogi do kodo meden gandare e winder he gandare leñol foulbe o woni amadou koume gorko pullo wala mbiyon dijje du non min calmin yon dijje du bismillah bandirabe musibe teddube hedi beranda ko ngurdam bandirabe musibe yebi yon ko be titon de tv on calmina mo gongol cagal kongol men wonti gongol e lawol gongol eden nyago badjire bawdum wotoro dum bongol ne tawno halda jorto ko jabana dijja woni ni kam fartange huccindirde bandirabe debbo bambaru jonta do woni system mista dum non do e der ayaw mon titone tv taw non kadi eden gandi so tawi wiyama debbo ene wayno lutani gorko ne tawno hakkude debbo e gorko ko fado nan e nyamo kala go taw ko heddugo go tortake ne haydir so ni yanna dum non en gari edeni eto halde tigirigi e rewbe rimbe renbe salibe e waare dalibe dalibe lanke frontiere di mawgo celibe jasri lumbere dum men do mista eh onani tigi yoni gorko pullo jontado hande konko woni invité men hande e wodo émission joni eden puddo e question ngaji meden question men gadono woni amadou koume holko woni debbo debbo sa namdi makam dum a namdi makam aduna ne tawno debbo ko aduna sabu ko kambe goni defa defta kufna yam kambe goni lalatoobe kufa yam kambe goni jibinobe kufa nan yam wadde non so tawi debbo alano e windere de texmat sa yi warbe hewbe en dog dogno tonto topata marmalle jiani nene jiani babo do mbiyan ladde anda bi mojjo yo andu hore mum ko sababu ne rewbe be tagi ne tawno gorko anje tigrigi debbo mum yoyitade e fannu goddo anje sukabe mum yoyitade anje jinnaabe mum yoyitade ko dum tagata dum darade e dadade e sirginade ngam yaade tigigi yoltoji dum hujjaji ne tawno fulbe ne kewide so tawi galle baba yidi ni ma koyera wata anyan dum tigigi winde e dum ko gedal dum non ko hunde ne ganda da hore ma ko hunde wadde fayida kadi ko hunde ne ganda hore ma ko hunde fonde watete hakkille woni debbo dum non tawi a namdi makam holko woni debbo dum non ko ne mbiru mabe aduna ni dum non ko ne mbiru no mabe nane ni debbo ko kanyum woni aduna ne haalirta ni yanna ne tawno sonno wonano debbo eden gandi ngoragu texma e dum non musibe teddube en neni gonga ko haali ko ngarene tobbere men dide be amadou koume holko woni fodde hakkunde gorko e debbo fodde hakkunde gorko e debbo gorko kala so tawi wonde a yi debbo mo jidda a subi mo dum on debbo podda ko teddinde dum on debbo podda ko hormade dum on debbo podda ko itande dum gedal on debbo podda ko suddi dum e sinkude dum on debbo ko arti fof podda ko yewtidde mum ne tawno so tawi gorko dinnima debbo tan ngurdam debbo ma o don texmat dum wadi non foddeji di ene kewi ne tawno gorko fof so tawi wonde ada wattori jinnaado ma debbo tan sa yi debbo a teddintu dum sa yi debbo a hormoto dum sa yi debbo a itatum gedal sa yi debbo a rokka dum hakimu ha timma ne tawno fulbe ne kewi de fodde rokkerake tetra tetra fodde so wona gandudo fodde wada fodde ne fodde fodde ne ha timma dum non rewbe be ebe jogi e worbe be foddeji ne ha bitni ana wadde non idon foddeji worbe di ene poti wawde ruttutebe dum dum tagi non so tawi gorko Allah roki ma fartange wawde wondude debbo ma ko jewtita e debbo ma ko e ko baddanta debbo ma ko e foddeji poddi podda wadande debbo ma surprise ji podda wadande debbo ma bi yo buri hewde ko baddanta dum cagal gal dum non en nini question meden didebol eden eden nena enen fulbe eden biya debbo ma ko ngesa ma holko addi gol don kongol debbo ma ko ngesa ma so tayi puydo nani dum sikka wonde debbo ma foti wonde ko korgel ma sikka wonde debbo ma kala ko njiida tan ngittuda ada way dum ronde e ndar wonon tuma woni huude fof de njiida e ndar aduna ada way ronde dum debbo ma kono debbo ma ko ngesa ma firti wonde ko ya moddi ne tawno ngesa
so tayi fulbe bi non e der geseji di ko den yimbe be dañata nguraaji di gonga ko hen yimbe be bawata wurde wadda non so tayi tobo tobi ilam ili ha bipiti ladde mori ma chafarel jigore yaba mo ne fulbe ke wiide ni gonga e der odon tuma e den gandi ndungu aljanna ene jogi nemaaji temedere chafande jene jene di hoto on keddi ko hen nemo goto ari e der aduna woni ndungu wadda non so tayi dum don wodi haadi tobo go tobi ada andi so tawi a awi hen jaberi jaberi ndi ene wawi fudde ha ndanya hen tigirgi ngura ko dum tagi ngesa ma ba alay saga kowa ba a hoon ba sa huyi ba haba pari en rodon tuma kala ko ngandan da hore ma ene futti hen ko ene kudeli ene hada gawri ndi yesade ngita dum ha laba cer so tawi non ko gese walo njabba sa jabbi loi sa lui ngawa sa awi ha joni mbeka sa wiki ha pari non so tawi gawri ndi fuddi ma yasade o godon wullo alay sago ndena gilay ko waje ha e do bangi tanke bonnoje e ndoro don tuma gonga ndema kadi hudu futtogo lesko ngam ene wawi hadde gawri ndi yasade e ndero don tuma non so yi hankanti ha hunde de ya mawni fuddi mo wuftude wufti chammeje e ndoro don tuma wala wufti ko ene butali nden ne kadi yawa ngaddo ya tekke bada hen hankati ala ko heddi so wona kurno da ngam hiwti a woni ton ada hiwa ko kiwata ko ka damini do wonde dubbo ko nguro ma ada damini hen luji ada damini hen wadde fawru ha hewa chammeje bela na wawa wurde demo e wadana wawa wurde mo hitande ha dartima wuri dum wadi non o don example be yidi holude bi wonde debbo ma ko ngesa ma wadde non ngesa ma ba ne demirta dum ni ne wonirta hen ni ha mbawa danje en chammeje de yidda danje en danya en gauri samme wala gauri fela wala gauri suuna alay sago debbo ma o kanyim ne toppito da dum ne podda toppitira dum gonga nyanta dum nyammina dum njarna dum njorna dum te kala ne wawi nemorade ada wawi nemnudo dum e ndaro dum fannu ne tawno debbo ala ko jaray joni non so tawi debbo ma o wayino foti wade berna makko buube ma tan don ene hasi o bumno berde ma so tawi biddo toppama hen ona fajo gacce gonga dum non woni res debbo ma sa didi jibinde biye don be biyo wonde debbo kala mo sori gorko mum heewi rottude ko biyu fulbe ne kewi non wadde non so tawi wonde wiyama debbo ma ko ngesa ma ko dum de woni ko saabi fulbe ne biyo wonde debbo ma ko ngesa ma don ne kadi be ngadiri kongol gotol be biya aljanna debbo woni ko e les tepere gorko dum non so tawi be ngaddi en ro non fannu fitti wonde ko debbo fof ene foti doftade gorko mum anda wonde gorko mum ne tawno ido so yidiri woni couple ba am wonde an debbo won ko mankirada an gorko won ko mankirada gorko so yalti yi debbo o ndari dum tan anda do wonde o do de ko mankirnomo ko kanko way mankidde mi an nene so tawi yi mo biya mo duddo de ko mankirnomi ko bangi berna mo ko o way mankidde mi wiye non yo on gondu goto fof mankita goddo dum woni gilli di wadde non hande debbo fotaadi tan jogade lewru woturu e der hitande lebbi di fof foti wonde ko lebbi debbo ne tawno debbo ko kanyum woni aduna ngandata debbo ko woni kanyum woni aduna yew needi fof e forde itago e helmere nene needi ko nene sa nani baba ko bawka wonata ko daddori kala ko radde buri artidu me der galle wadde non ko dum tagi biddo o so gorko so debbo no badori jinnaado makko debbo woni o badraaki non jinnaado makko gorko addani dum honi woni holdum eden gandi lebbi jeena e der reedu gila e dumbali ha e kaajali ha e pette e ndoro non tuma sa ngane biddo o tigiri woni e der reedu o ndoro non tuma o timmi dum fof jinnaado debbo ene muñi o wiye non won do tolnoto yo anduno jodorto yo anduno yarata yo andu ko jewata amma dum ala kala hen ko wadi ene way attude e won mo gandanda war mako kany woni biddo joni non so tayo yihi haw jibini ya bingel jodo ha pecce jammato duugol fuddoto welde e jinnaado dum debbo o waya gorko ummatako wiye haysino ummi mo tini wiyata wonde ko e wat fere jewa biyo wala dejjin biyo e ndoro don tuma biye nana waya dejjin dum biya nana debbo wona e defde botari njiya tigirgi bingel waya gorko wiya accu ko batta ko ngara
yettaabi yo be yettaabi yo ko biddo onon dendi dum ko gedal wadde non kambe sa yibe badiri hono non sa yibe kaldi hono non ebe ngandi biddo o no way welde e gorko ko fof o buri wonde njumri ko yumiraado ne tawno yumbiraado ko kanyum andi ciatele ngati were holne foti bibbe be ngandan da hore ma arde aduna sanga ne jinnaabe mabbe ngaddi be e der aduna de ko den jinnaabe mabbe kooti aduna nduti laakara gonga taw ko e der ngati were mm-hmm. a yeddo juuni juuni debbo ngarwa ene waya daande mum dow mm-hmm. ene otta e der odon tuba kono so tawi biddo yalti tan ciadele makko di fof ngasi jeraago tigrigi omo yetta biddo o e der odon elle wona odon biddo mm-hmm. wonno e woynude mo elle wona onon biddo debno nawde ma laakara o takka biddo o sara makko ni biddo wondirini ene wayirini en rodum ene heccidirini njia o mo mosa tamper ne fo yejira ko don non hankanti biddo o chaleur makko mo jigi o ko don ko jattara e be njaada haado biddo wonno tiggu ummo e tiggu fay e kurka ummo e kurka fay e haajune ciagaragal ummo e ciagaragal ha wona mawdo nata hodorde e der odum ummo don ha wonta nayejo sey juri balde umme e nayew juddi bu balde ha wonta wanantere gonga wadde non be bi wonde biddo buri badade ko jinnaado mum debbo hol ko tagi biddo badade jinnaado mum debbo parce que ko jinnaado debbo o amour mo jogi e biddo o te kadi chaleur mo rokata biddo o ene hasi on mo ngandanta hore mako kanyum woni tigrigi gorko o ala odon chaleur par rapport tigrigi hajune biddo dum non c'est quelque chose qui est très important bawen labinde dum bawen famminde dum bandirabe kambe be bawa famde dum exactement a andal tan chaleur mo ngandanta hore ma woni mo biddo o jogi e jinnaado mum debbo o o ala dum e jinnaado mako gorko gonga wadi non sa yi so tawi neddo fergitima yani tan o wera ha babam wera ko ha nena wala woyam nena wadde non ça veut dire que debbo won rôle wala won responsabilité mo jogi e biddo o ne handirte ni yalla dum non ko gila sanga de biddo o so arde ha ari ha fuddi etude don do baba danni yaka woni fu dubbe kitale e ndor on tuma heddudi hen tan ko on mo ganda hor ma kanyum woni jinnaade debbo a yed joni so tawi gorko e debbo so gondi cierdi gorko ene way wadde abandonné bibbe mum kono yumiraado watta abandonné bibbe mum haa no firto en ji rewbe be gandanda hoore ma ngam yidde diwnude sukaabe mum tan tagi dum en wadde ko jida na wadde yo sukaabe diwta sa veut dire ko wonde debbo ko kanyum jogi njurum wallahi kono kadi ene jogi hurum ne haadirte ni yalla wadde no rewbe wana tan e der lewru wotru foti teddinede ene pori teddinede e hitande de fof e dum non min neni halama vraiment yubbi kadi weli hedede kadi jogi e jinnaado mum debbo o o ala dum e jinnaado makko gorko gonga wadi non sa yi so tawi neddo fergitima yani tan o wera ha babam wera ko ha nena wala woyam nena wadde non ça veut dire que debbo won rôle wala won responsabilité mo jogi e biddo o ne handirte ni yalla dum non ko gila sanga de biddo o so arde ha ari ha fuddi etude don do baba danni yaka woni fu dubbe kitale e der on tuma heddudi hen tan ko on mo ganda hor ma kanyum woni jinnaado debbo a yed joni so tawi gorko e debbo so gondi cierdi gorko ene way wadde abandonné bibbe mum kono yumiraado watta abandonné bibbe mum haa no firto en ji rewbe be gandanda hoore ma ngam yidde diwnude sukaabe mum tan tagi dum en wadde ko jidaano wadde yo sukaabe diwta ça veut dire ko wonde debbo ko kanyum jogi njurum wallahi kono kadi ene jogi hurum ne haadirte ni yalla wadde no rewbe wana tan e der lewru wotru foti teddinede ene pori teddinede e hitande de fof joni cakki totti den koy ngal do namdal amadou koume hol message mo batta lancer worbe be ganduda teddinani rewbe worbe be ganduda ene bada souffrir rewbe be ganduda ko innocent rewbe nan do hande e galleji ene bada souffrir kono mbawa wadde dum dévoiler mbawa halde dum mbawa feññinde dum parce que biya wiere manam ka hoynat gorko ma wala ala sutura jori an be don warbe hol message mo barita be lancé tiagal be mbaw toppitaade rewbe mabbe haano haanirta ni adandi so tawi biddo o mo itani jinnaado makko debbo gedal so tawi biddo won korso mo jogi e jinnaado makko
ha do gandanda hore ma so tawi hunde heptima jinnaado makko ran gite makko ne ganga men baye gal gal tudde gondi wala tigirigi berde makko heccida njurum wona hakkunde makko e jinnaado makko debbo o o yibe wadande jinnaado makko debbo o ronka danje fartange tigirigi ha joni danje ko wadani jinnaado makko debbo o wala so tawi wonde e rawdon tuma o yi hewbe ne gitta jinnaa ummer rewbe ne nawdum en makka en en badano dum en ko cuhli ko fof hay sino so tawi o ala o wera wonde min de so tawi Allah rokki kam dum woni ko jinnmi wadande jinnaado debbo e rawdon tuma on so tawi wonde ko non woni no way hakkunde makko e jinnaado makko debbo ko non woni no way debbo fof mo yi o itatunum gedal debbo fof mo yi o rokka dum fodde debbo fof mo yi kadi en rodon tuma o tonta dum towa o do wonata ko ballo rewbe be o wonata ko tigirga ha joni jurmoto do rewbe kono wonata piyo rewbe min bodo sali do gorko bernata ha suuta jungo mum fawdum tigirgi e debbo hanani wonta kadi debbo eden ke wiide wonde ne indi mabbe di janiri ni ko non hakillaaji bibbi bay kono non min mi wiata non ne tawno hande so tawi a jiwi won rewbe hebbo kanyum jogi galleji men hay sino so tawi ene gondi tigirgi e worbe men hande kala do gorko wawi nadde debbo ne wawi nadde do rewbe be nana tawe e biroji rewbe be nana dogno otoji rewbe men nana gona mikkeni tigirgi a jodi rewbe nana gona mekaniseji be sa fami rewbe be nana ngoni e dar marseji rewbe be nana mbada nana gollo golle de ganda dawar ma worbe hewbe wiitebe ko feñaaji be baawa gollade hono de do golle wadde non njinmi wiide tan ko ko Allah wadi gorko wadi debbo won fodde de woroki gorko o rokani dum debbo dum tagi non o wi onon rewbe be ko onon tan poti murnede totta don tigirgi a joni worbe be wadde non haadi ko hono non haadi kambe ko enen worbe be ko enen ndesndaabe e ndoro don tuma wonne podden jaggirde be ne tawno dewgal resde ko resndede woni don sa resndaama huunde non ada foti jaggirde dum ko buri ha joni ne jaggirda huunde ne jeyda nin ne tawno ko desnal neddo non resdir ma ko ya fewnu neddo resdir ma ko ya topitu neddo resdir ma ko ya jaggu neddo resdir ma ko ya tonktu neddo resdir ma ko ya towno neddo resdir ma ko ya nyammin neddo resdir ma ko ya yarnu gonga wadde non so tawi woni arasndama gal don desnal be resube be ene joge ma holare namdi ma tan ko jiede don do tati di bili don ne tawno ko tati tagi resndede de heddade do tati di woni cerle tati de cerle tati de so simbi ko ma goddo bido hay sino so tawi wonti o don jidi ndiri gonga adara cerle de non ko wadde jom maltraité adara cerle de non ko ronkude famudirde neddo adara cerle de non ko wawde ernude tel sorte ka ha goddum jola hen wala piggal jola hen hay ko nandi hen dum non njinmi wiide tan ko neddo fof ne wawi wade neddo fof ne wawi sifraade so tawi wonde wona yewtere hakkunde ma e on debbo o wawi exactement fewnude hakkunde mon wawi tagde debbo o rewde lawol wona piggal wona piggal ada ndike mbabba so nogo piggal reftino dum e lawol e ndoro don tuma sa rimbi dum tan sa fi dum lawol gorle haa eh kono non wondo neddo tolnoto so tawi a wulle mum wala a fi dum beydata tan ko fitina wallahi kono wana dum woni ko fewnata dum non vraiment mbodo lancer appel worbe be wondube rewbe be yobe muñal rewbe be ne tawno tagi rewbe be itede galleji bawmen gadda e der galleji mabbe so wontino ñamde e yarde tan bo sikke be tawrum tonto galleji bawrem be dum non ko hunde de be poti beydude e beedo rewbe be kadi so ngarti wodi na mbaybe neto dum en e needi ne be jidi netade dum en de be dokku dum en gedal be dokku dum en fodde be nyammina dum en be njarna dum en be tonto dum en be towno dum en be ganda wonde jango e jam ko rewbe be jibinta sukabe be ganda horma woni dole podde hebbitade jango e jam ne tawno biiden ko so tawi dole donki yo dole kebbo kono min bimi ko so tawi dole mbawi yo dole godde keble so tawi bawno do donki keble de kebbo ne tawno so hunde heblana ko hunde so tawi yonti hebbade andan hebborto dum non mi welti bodi fe e namde made tamde wako namde bodde fayid eh dum non musibe teddube amadou min belti may ko badda do developper ko wadi très important gorko fof ne foti hedade ko amadou hali ko parce que minen rewbe be min poti ko teddinede min poti ko fawede to ganduna hay goto fawetaaki parce que debbo woni fof debbo jibinta debbo munyatu ko heewi debbo woni galleji hena defen nyammino non worbe donc teddine minen rewbe e joni amadou kongol ma cakkitingol ngasniren don baynindiren e bandirabe fulbe be ha gungol sa Allah jabi
Hey, kongolam cakiri gol woni ko biyanmi e dar emission he biyanmi tan ko worbe be bitinno kare bitinno dira e rewbe be rewbe be kany melne woto totte lewru tan njida tigrigi fawde worbe be ko katanani e kono non gorko fof jogido debbo gorko fof jogido debbo kala ko yi o ma andi dum do debbo en haro jini hen woto wi debbo mako handani hen dum ko gedal kadi haadi wiyama ko rewbe wona tan hakkude debbo e gorko ala bandirabe rewbe be ko hen jeya jinnabe be ko hen jeya rewbe badi be takibe tariibe be kadi osi ko hen jeya dum wadi non so wiyama debbo tan woni wiyama aduna ne tawno hande kala gardo e aduna ko kambe gaddu dum e dar aduna ne haadir tan yalla dum non ko weltanade mo weltanade kadi osi yebi yankobe kambe kala e kubal kono kadi alay sa ko tawi mi haari hala raw mi hala hala jeena manja malal tan jorol kubu modi bay debbo mo jaba degle jeri ci walle walo ngoje na wani ma janti ya do kelaw sekano jamma taw nyaloma hala buran fati mo dum modi pulo perodo bajar ne tawno kala ko biddo dañi yettu Allah yetta jinnaabe mum dum non ko ma yumma wana wela kosam moje mbotu ne mbawa tigigi wonde biddo fajo gacci mba sa burede tigigi ndanya fartange wodi burde mama jeena min calmini mo dum bi ma gise mabo e bandiraabe musibe teddube bibbe fulbe on calminama kadi on beltanama on biyama hettiyankobe haliyankobe on biyama kadi ha gongol Allah jabi taw ko emission goddo e numero goddo inshallah on jaram no feewi Hirdjinde TV Hirdjinde TV e DJ du Hirdjinde koyne